assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh min jetti mon no feeri jabodon ay oumar abitoun tawron jeba kumpital e demgal kular ngardi di kabruji ko ni sifori hono gardi de jagorde leedi o juddi may lapol taw ko leedele tubu ko to bangi ko faati andube to bangi heddi de l'islam do e der leedi mauritani be baawi halde hakkure leedi palestine e leedi israel to bangi ko faati jewte gobe jiide hakkude holobe en to bangi ko faati darnibe to bangi jangde be baawi fukkidum e gardi de jagorde de kono tigi min jetti mon no feeri jagudon ay Oumar Sidi Ba tawdon jeba Kumpital e demgal pular no birene ni en gardindi tawde kay en gari to bangi facciro hono gardido jagorde leydi Mauritani Mohamed Wul Bilal Mesoud ina wayna o joddi may lapol hono dental leydele tubakobe ko wete ko Union Européenne ngam ko faati to bangi hono jokkudiral hakkunde leydele de ngam kadi beydade mojjinde ko faati jokkudiral hakkunde leydi Mauritani e fedde e leydele hono tubakobe ko wete ko hono dental hono tubakobe no hanirta riete to bangi ko faate hono kala nyalawma yewtere ko faate gobe jiile hakkunde hono ben tawini ko to bangi ko faate hono andube to bangi ko faate hono diine l'islam be bayido wadde jonde taw kadi jonde don be kalano hen koy odo saha hono gonka hakkunde hono leydi israel e leydi palestine gam hultan e odo saha de hono edon charele kewde ina ngura to leydi palestine e wiide mabbe hono juldo fotani wonede kadi juldo fotani toñede e wiide hono andube to bangi ko faati dini be yo adunaaru ndu yo watte hen hakkillaaji mo en sanne ko wura e odo saha hono leydi e palestine e wiide mabbe dum do fof ko odo saha adunaaru ndu kala ina foti wattude hen hono hakkillaaji mo en no hanirta niyete no binde ni e gardindi kala nyalawma ko faati yewtere gobe jiile hakkunde hono ben tawi ko halfinaabe cellal do e der leydi di ko dum saabi hono sidul zahaf ko kanko halfina ko faati cellal leydi di o waawi huccidde e jeyndiyankoobe ngam firde faccirde oodo saha nyalawma hanki o holno foti himbe pida ko faati hono rafinodirte hono covid-19 fida to bangi ko faati rafi o hanki ko himbe no gas e jeedi do neddo pida to bangi ko faati hono rafi o kono kayi hay goto ruttaake hen e jomum e wiide hono jagorgal ngal to bangi ko faati hebbe cellal balli mumen ha mbawi hodde galleji mumen ko yimbe chapande nayo e yimbe e dido odo saha kebi to bangi ko faati hono cellal balli mumen e wiide hono jagorgal kalfinagal to bangi ko faati cellal hajjuri ko sidiwul sahaf ko kanko halata o wawi hultan e oɗo saha de to bangi ko faati cargol hanki nyalawma o to bangi ko faati hono rafinodirteɗo hono coronavirus e nder ɗo e nokshot ha yottini e yogay diwonudi taw ko ɗo e nder leydi hono leydi Mauritani e wiide makko to bangi ko faati hono ɗeɗon gueɗe koɗo kadi o wawi hultan ha joni hono wasiyaji ɗi ɓe mbasito e kala sahaji hono ɓesgu leydi Mauritani yo mbaw rentade ko faati to bangi hono o rafinodirte to coronavirus kono kadi yo toppite ko faati to bangi hono keɗɗali woɗɗodirde ha yottini hono soɗade kala sahaji to bangi ko faati rentade hono oɗo borosso bonɗo taw kadi ko oɗo saha hono gannuɗo o windere hende hono nokku faabu biyeteɗo to azour ina wayna ko fedde daraninde ko faati to bangi hono haɓade ko faati joote e miskinagal ko ɗum ɗon saabi kamɓene e ñalawma hanki o ɓe mbawi nadde to bangi ko faati nokkuji taw ko nokkuji keɓɓore to bangi ko faati hono kalis tawi noon hono ɗiɗo kalis totte ɗum koto bangi ko faati hono ɓesgu leydi ndi tawi ko ɓurɓe hata jinde hen no hanirni oɗo jeeya koye mawɓe ardiɓe ko faati to bangi hono oɗon hono ndeɗon fedde o wawi hol tan e oɗo sahade ɓe mbawi yillade to bangi ko faati hono diwanuji nokshot ɗi nde wonno ko diwanuji tati ndeɓe kollirta e kala sahaji o wawi yaɓeɓe mbawi yaade toon gam kadi tottude yimɓeɓe to bangi ko faate ko laamu ngu wino matoto ɗumen teginoon to bangi hono ɓeeɗo yimɓe
tawi ko famdu be tole hata jimbe to bangi ko faate hono dido kalisaji e wi makko dum do fokadi ari ko ko faati to bangi hono warango dimongo to bangi ko faate hono odo rafinodirtedo hono coronavirus nde wonno e odo saha yimbe be en katajin hen kono kadi hono ben hebbeni kamina koy mon to bangi ko faate hono odo kalis mbawi holide dum do ko hunde e welde dum en kadi ko dum do ko hunde moƴƴere e wi hono odo debbaje e ben jetta ko faate ardibe hono leydi ndi ko faate hono galdo balal taw ko balal timongal kadi ko balal teddungal e wiide hono mabbe ha joni to bangi ko faate hono on gardido jagorde hono leydi Mauritanie hono ben darnibe ko faate jangde do e der leydi ndi tinton contracteur di ina wayna kambe de be beltanaki hono gardido jagorde ciagal ndew ay to bangi ko faate hono suudu sardiji leydi Mauritanie o wawi ton hollirde odo sahade lamu hu wawa ettude hono bedo to bangi ko faate fonction publique dum lo sabi kambene hono golotobe ton golotobe to bangi ko faate hono jangde mbawi hollirde hen to bangi ko faate metti mo ende wonno kanko ne hono gardide jagorde o wawi famidibe be odo saha to bangi ko sabi be mbawa ettude hono contracteur uji taw kadi ko liggidum en to bangi ko faate golle dum don sabi hono fedde halfinande ko faati to bangi hono oron fannu be mbawi hultan e odo saha dum do de ko hunde de fotane wonde tawi ko syndicat darnide ko faate hono bedon hono oron o fannu dum do lammi jetti mon no feewi ni jaggunon ayaw murabe ton tawron jebanno Kumpital e demgal pular hono to bangi ko faati hono on tawi ko gardiɗo jagorde o wawi joddade on taw ko lappol kummigol to bangi ko faate hono leyɗele tubakoɓe to bangi ko faati hono anduɓe to bangi he dille islam ɓe mbawi hollide oɗo saaha mette mabɓe ko wuura hono leydi palastine to bangi ko faati hono ɓen tawi ko darniɓe to bangue jangde ɓe mbawi hollide mette mabɓe gardiɗo hono jagorɗe leydi ndi min jettimon no feewi ni jaggol noon ayaw Mourabe toon tawron jeeɓanno Kumpital e ɗemgal pular kono noon ɓe min mbiyamon yon jeeɓ yewtere men wiyetede piinal e joljole tawi ko ɗo e ayaw Mourabe toon tawi so yeehi ha woni waktuji nogas tengu rengu ɗum noon jaam toon jaam gay jaam dakkunde ɗo yo Allah waɗa men jaam.